weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to duɗal haramayni sari fayni almadi ceerno ahmadou dia duɗal ceerno aliyu diawo to kirma sara ko on waktu yoni ha to tiwan peul e nder galle ceerno abdoullah kande e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jillu hoorejo leydi ndi hono basiru diomaye diakhar faye kame hooreɓe leyɗele nayo woɗɓe nanduma ko ena to états-unis d'amérique hanki jonde hakkude makko e lamɗo amérique e nder discours makko o holliti leydi makko ko leydi beldi faggade ha tenti noon to banggue wangotoɓe e nder leydi ndi to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhamed cheikh al ghazouani discours mum hanki e yeeso hoorejo leydi amérique o holliti leydi mauritanie ko leydi tokosiri to banggue population kono ko leydi mawdi kewdi ngaalu iridi e nder leydi muɗum so tawi ngaaluji gaari gueɗe kewɗe ma mbaw feñje hen to leydi mali hanki o ko pettoje kewɗe nangga e nder camion goto e nder bamako ko simic pewnirteɗo yogay pettoje pewniraɗe artisanal o sa noon loskoji luggi gudditama hen to leydi guine konakiri ñalawma hanki o hewɓe yaadiɓe fndc gummini seppoji gam hollirde mette mabɓe wande ɓe guendiyankoɓe mabɓe ɗiɗo fuñe mangue di oumar silla kame billo ba hawa ñalawma hande ala kala ko feeñi e batti umen kene tolno e hitande togo hanki o laamu leydi holliti seppoji lewru maydu ndu oɗo saaha koko fewjuno gam follude laamu leydi ndi guila tan caggal leydi ɓe kolliti maɓe gudditi hen loskoji luggi no feewi kabruji men manayna to rdc congo sud soudan to leydi thiada kenya nigéria ha to joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum avc cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittata hen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto pikino jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji ko fittata aadi mo asdire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi soɓade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustra jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinɗeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba diayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e musidɗo moma ali abouba kami sar abdoullahi sar nelde duwawa sohna aissata amadou dia o guiɗo nde diayde guiɗo kadi sar abdoullahi sar ha woni gonga ɗum ko jaltugol aduna miñi ko debbo kikiɗe hanki o ɗon ɗo mburɗo hen biyetenoɗo Kumba Amadou Dia yalti aduna hanki o kikiɗe ɗon ɗo mburɗo ko ɗon kadi wira kamino min jeeya ko toon to Dial Fula dendagal Dial Fula ko taari ɗum kala jayde nel ɗum duwawa e nelde duwaw kanko sohna aissata amadou dia e dendagal koreyimo kala kono kadi nelde duwawa wonande o biyeteɗo issa demba de ko joom galle muɗuma wonande duttiɗo o eɗen duwonomo nde jomiraɗo yurmottomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala musidɗo meɗen alhassane oumar musidɗo men alhassane oumar mboca e nelde duwaw dendagal bandiraɓe wonande dendagal bandiraɓe ŋorel naɓe kala kamen mbor mbosnaɓe e nonne kadi sara dogunaɓe kala ɗum ko jaltugol aduna mawɗo mabɓe biyanoɗo aljuma ndiaye yalti aduna ko toon to arfan noksoɗa hanki o sanga 17 heures wira toon to noksoɗa mo nelde duwawa wonande joom galle aljuma ndiaye on noon biyeteɗo hammadi sukke mboca kame mboc abou mariata dendagal famille mboñnaɓe kala jayde weltare tv weltare ɓe fulɓe neldaɓe duwaw nde allah yurmotoɓe yafoɓe kamɓe kala e dendagal mayɓe julɓe kala jeheten ka ton to awqali jeeri awqali waalo guure lombiɗe hakkude awqali jeere waalo kala e dow inde musidɗo men ousmane bennar musidɗo jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe kame amadou sar guiɗo sar abdoullahi sar kame ousmane bennar e dendagal e ndam bennar kala sarɓe kala malor janor kala muɗuma jettoɗe gonɗe toon kala aɓe dutta teddungal e dow inde ousmane bennara kame amadou sar kala faade dendagal ŋorilnaɓe kala e ngal ɗo henne teddungal jongal moƴƴal ngal ɓe mbaɗani ɓe hanki ha faynma duuso subaka alhamisa hande o ɗon ɗo ŋorela taw kadi ɓe ndewni teddugal ngal koye baniɓe debbo tedduɗo biyeteɗo haabi oumar sy kame jinnaɗo mo gorko biyeteɗo oumar sy ne wondi kadi e nene mum biyeteɗo coumba mara ko noon kadi ceerno djiby samba sy e dendagal bandiraɓe worɓe rewɓe sukaɓe mawɓe kala
ngorel naɓe ngal teddungal jodngal ngal ɓe mbaɗani ɓesngu awqali jeerinaɓe awqali walanaɓe kala taw koye diw inde Ousmane Bennar Kame Ahmadou Sarr Guido Sarr Abdoullahi Sarr kumpital men ɗemngala pular e nder gendi ndi leydi Sénégal eɗen gandi hooreɓe leyɗele joyo wonande leydi Sénégal wonande Bassirou Diomaye Diakhar Faye leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani konone kadi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embalo konone kadi Libéria woni Joseph Boukaya konone kadi wonde hoore leydi Gabon général Oulongui Nguema ɓeɗo jeeyo tawete e yeeso Donald Trump hanki o Bassirou Diomaye Faye caggal nde waɗi discours mum hollirde leydi Sénégal ko leydi beldi vangade kono kadi ko leydi bertindi to banggue jaɓɓotodi tourisme en beldi kadi wadde ngaaluji mum e nder leydi ndi ko leydi kewdi jaam e deƴal kono ne kadi ko leydi beldi liggade no fewi kanko Donald Trump holliti wonande o dumbiranoɗo dawrugol kono kadi tawta toon to présidentiel ne nande suka kono kadi nde liggotoɗo holliti noon hakkude Amérique kam ene wondi kadi e Sénégal ma mbaw gollodirde ko wona ɗum ko kadi kanko on hoore leydi Sénégal o holliti koyɗe jaam ɗe Donald Trump ummini faade hakkude Kigali kame faade hakkude Rwanda e Kinshasa ha to Soudan e nokkuji goɗɗi kala ko koyɗe jaam moƴƴe ɗum noon omo andira oɗon sifay ngal ɗon a jaɓɓal kala ko wona ɗum ko noon ngaaluji kewɗi kay dokkirteɗi Afrique beele wona so tawi wonti mi adda haalisam gaddon ngaaluji moon gollodoɗen beele kadi ko daña kala dañon hen mi daña hen wona ɗum ɓuuri wawde nawrude yeeso e kala saaha wallede woni discours Donald Trump kono ene gasa noon ko fate banggue qimaji jaydiyankoɓe hewɓe ko fate ɓen wonɓe nder leydi ndi ɓe ngala kayitaji fotɓe nawtede leyɗele mumen saliɓe haalde leyɗele men beele mbawata nawtede e leyɗele joyya nottiɓe toon beele kadi beele jomumen mbawa tigui hodde e leyɗele mumen kala ma en gartoy hen noon so tawi won toɓɓe nandiraɗe hakkude ɓe lamɓe joyo yaaɓe toon taw ala kala ko nandira hen kala o saaha haala hewka e nder leydi ndi Sénégal guila tan nayyi duuɗa hen lewru ha fenma o ñalawma mo gonɗen ko Badara Gadiaga mo ganduɗa ko chroniqueur toon to TFM mbiyaɗo teɓ hanki o sanga minuit ken tolno e waktuji jeenayyi ene woni juuɗe police ene hette to banggue namde jaabawoji o hulani o yatirani caggal ko wino ko noon tan o wi wonde o wi Amadou Ba Pastef kam wi wonande suka debbo ko jeeyowo hoore mum Ousmane Sonko ko kiliyana deke firti noon on gonɗini ko on rewra ko o holliti ɗin konnguli wona kanko haali ɗum ko on garnoɗo wadde nden yewtere o refti hen ko rewna hen ko kono noon jeeyi sababu hanki diɗɗal kewgal noon ɗoftimo kanko Badara Gadiaga ha sanga minuit e ko fawi kala aɓe paadi kay beele o yalta walla o heddo ko wona ɗum ko noon Barthélémy Diaz holliri metti mum Pape Djibril Fall Amadou Ba wonande dawriyanke gonnoɗo hoore jaga leydi Sénégal ɓe kala kolliti metti mum ceerno Alassane Sall ceerno Bocoum dawriyankoɓe hewɓe forum société civile ko noonne kadi jaydiyankoɓe hewɓe e pelle kewɗe hay ɓen woni hen yaadi Pastef ko ene Guy Marius Sagna kolliti metti mumen ko waɗa ɗum ko Aliou Tine mo rado kala kolliti Sénégal dimagu haalde yiyande mum yatiri caggal no fewi kanko Badara o noon ne tijja hande o ma o daro e yeeso procureur ngam andede beele ma o ɓennu to kaso walla ala ma o heddo e garde à vue walla ala cuuɗi ñawoje leydi Sénégal ɗi syndicat ji natanɓe hofgoji to banggue greffi en hannide koko jokki ɓe kolliti ɗe balɗe ɗiɗi kay koɓe jokkuɓe hofgoji mabɓe ɗen balɗe ɗiɗi ko hande e janggo kala ɗum noon ko ha laamu ngu notto wonande ɗaɓɓade mabɓe nde tawno ɓe kollitiɓe ɓooyi wullitade ɗaɓɓale mabɓe laamu ngu ne muɓɓa guite walla ne momaɓe haaɓe gonga tan so tawi ɓe ɗanima kadi acca taw haydara ala ko waɗi hen ɓe kolliti ngol lawol noon koɓe fertuɓe guite soit ko laamu ngu waɗa walla hofgoji mabɓe jokka ɗum jeeyi sababu noon cuuɗi ñawoje gendi leydi Sénégal ne jatiri caggal no filde toon greffi en so tawi gollani ñawoɓe mbawata gollade ñawore wonde kay woni gollide koko fate banggue ngaaluji Ɗahiru Sarr joom ngaalu no fewi koko jogori kay tettede ɗon ɗo juge ɗaɓɓi kay wonande ko fate compte makko banque kala nde watte saisir ko waɗa ɗum ko noon ñawore makko latanode hanki o duttinama ha nogas e tati ndu lewru ndu gonɗen ko wona ɗum ko noon
dumbaɗo gila nogasi jeetati lewru février e ndeɗiɗa ene hittande Farba Ngom caggal nde salana ko fati banggue accitede gam cellal mum wasi rokku ɗum wonde ɗi cuuɗi niɓɓi ko wona ɗum ko noon caggal nde zizo salino ɗaɓɓade hesere wonde wattama ha hande de hay so tawi woni docteur o holliti o saaha omo ñawi no fewi o wawata wonde ɗiɗo hen cuuɗi alay saago rokke yamirore jaltugol hande de tambiɗo ñawore makko koko ɗurni ɗin konguɗi ene accimo nder to ko fate baccalauréat dawal ɗimmal eɗen gandi ko hanki fuɗɗi hande gasata ko aɗon ko Ibrahima Sow ko suka almudo alqur'anil karima janggo way duɗala oustage Ba ko kam kay dañi baccalauréat mo hinde de fiisa ɗum koye ballal e yatta ko catal wiyete noon jahwal e duuɗe alqur'anil karima en balla sukaɓe beele mbawa janggude ɗemɗe goɗɗe tawne nawde hen alqur'anil karima taw hatta ala ko tardine gueɗe men haydara no fewi ko on suka almudo noon dañi baccalauréat muɗum keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye wargo wannongo ñande altine nde to Dakar aslem ne tawi nder Dakar ɗum ko Idi Sow o wiyete ko on fittano mum itta guite fitna makko wiyete ko AT mo duuɓi nogas e joyyi kamɓe kala ko limon ɓe jeeyata ɓen mbiye citron ɗum woni ko ɓe jeeyano caggal nde fittinari hakkude mabɓe on gañimo gañande musde no fewi to hôpital to no wasi fittade makko ñande altinde wonno ko heccenke o yalti aduna on noon koko dogno nanggama toon to Benno Tali noon e tawi e nder Dakar wonande police dadi ɓe commissaire Bala Kebe ɓen payimo jungo o qirlima ko waɗi ko kamɓe kala iwdi mabɓe ko toon Fouta ɓe giwno garno gollade koye Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal to Kolda catal nden kay kisala haɓade kala ko fate guyka jawdi kame feƴƴere leɗɗe kala ɗum woni hanki o nde jonde joɗiɗe tawtorede Seydina Oumar Touré gardiɗo DGASP kono ɗum ko noon ko yidde kay jokkodire dadiɓe ha tenti e population kala nde tawno guyka jawdi so tawi duumima tan andu won suuɗoɓe wuyɓe ɓe nde tawno jibinɓe wuyɓe ɓe koye rendo ngo jeeya ko ɓen kadi cuuɗata wuyɓe ɓe ko wona ɗum ko kadi sehilaɓe wuyɓe ɓe ko ɓen moftata wuyɓe ɓe deke so tawi woni o wujjat aɗa mofta ɗum ɓene gullito guyka yahata hay nokku ɗum jeeyi sababu noon alay saago kamɓe kala ɓe ndenda ɓe kaɓo ngo felomen guyka jawdi kame feƴƴere leɗɗe kala e nder oɗon diwan ɗum jeeyi sababu noon hanki o nden sifande dañi sifede toon to Kolda keddoɗen koye on diwana jeeyeten ko ha toon to Kédougou noon ke gendarmerie nationale fawi juuɗe muɗum e sagataɓe nogas e tato kamɓe kala noon ɓe jirno ko kanŋe taw koye dow sifa mbadi suuɗayru ɗum noon ko tontono ko biyeɗo Krahana ne tawe e nder diwan mo Kédougou waɗɗani saya ko toon tigui ɓe mbawi fuftinede kene wona capanɗe jeetati panneau solaire heftama hen capantati tati groupe électrogène tettama hen sappo e goho taw ko motocycliste wawi tettede hen nayyi moto pompe kene fota wonde martuji jeetati eɗen mbiya pikkuji ɗin kala mbawi tettede hen ɗum noon eɗen gandi rende maayo fallemma ɗum woni ko ummini oɗo saaha nde fiyande armée o beele kadi ngo maayo ɓuura wonde e jaam e kisala teskede ɗanle ɗe ndewani lawol koko ummiti no fewi e ɗemaje kaɗɗeɗe leydi Sénégal faade toon to Espagne guila to maayo Sine Saloum kene tolno 100 ɗannotoɓe ɗanle ndewa lawol mbiya teɓ taw ko maré national leydi ndi aɓe tawi e juuɗe leskoji noon luggiti e beele yite ngol laytola ɗannino ɓeɗo hen kene wona 49 candidat woɗɓe ɓe goni wiyaɓe teɓ to golfe ñanga ene tawe e nder Joal brigade de Saly ko ɓen mbiɓe teɓ o saaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Bakel pont pusɗo nokku moɓe mbiyata Soreto waɗɗani commune Sadatou ko ɓen malinaɓe yirnoɓe kanŋe e suuɗari hotannoɓe ko hen goto kay yinno tigui juude sara pont ɗo yolɓiti yaade warago heddiɓe jiiɗi fabade ɗum ha ɗo hen suwa taw a yitede ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guenidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie paɗen ambassadeur walla mbiyen ambassadrice mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique biyeteɗo Cissé Mitt Cheikh Wuldu bedda holliti kanko tinani so wiyama kay hoorejo leydi Mauritanie ma joɗoɗo e hoore jagarɗo leydi
leydi israila wo holliti ala kalɗo tini ala kalɗo nani ala kalɗo fewja hawtini ɗum ko yoga e jayndili bindi ɗi états-unis d'amérique kollirno e dow oɗon sifa wo yeddi ha memi leydi mouhammed cheikh al aswani hoorejo leydi ndi to galle danejo to discours makko hanki o wo arti e hollirde wonande hoorejo leydi amérique ko neɗɗo jaaho pele jaam koyɗe jaam beele jaam ne duumo e nder windere nde kala o holliti noon leydi Mauritanie ko leydi tokosiri to banggue population kono noon ko leydi mawdi no fewi to banggue ngaaluji cuuɗiɗi ken tolno hande e duuɓi 60 ko leydi Mauritanie tan gotiri yoga e nder leyɗele Afrique ken ƴeŋŋina wonande jamde e dow oɗon sifa to banggue maaje aɓe jogui ngaaluji kewɗi no fewi teno koɓe hoddiɓe leydi Amérique to banggue maaje kaɗɗe ɗe ko wona ɗum ko kadi aɓe jogui ngaaluji kewɗi cuuɗiɗi e nder leydi ndi kono leydi ndi ne jogui tampere mawde no fewi wawde ƴellitade e sifa gonangal mum ko noon so tawi kay joomen gande joomen ngaaluji ɓe Amérique mbawi tigui wanjude e ngaaluji men e leydi Mauritanie ko beldi gollade no fewi holliti ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie ala noon kala sifande taw hakkude leyɗele ɗe joyyi Afrique kam ene wonde Donald Trump mo hoorejo leydi Amérique to Nouadhibou ha toon to leydi Mauritanie kala police fawi juuɗe mum e laylaytol waɗoɓe trafic ko fati banggue baccalauréat kamɓe noon koɓe yonɓe no fewi kamɓe nangaɓe maɓe gono hedde nogas e ko fawi ɗum ko caggal nde ciyam sigiti ko fati e wonde ko fati e ngel kawguel ngel baccalauréat ɓe noon mbiyama teb o saaha ene tawe e juuɗe toon to Nouadhibou ko élève goto baɗo baccalauréat kañum fi hello goto e heenoɓe e nder centre goto caggal nde téléphone makko tetta warti kikiɗe o lappi on hello sa omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ɓen renoɓe ɗin saluji noon hande o mbaɗi tigui yowre golle hayso tawi woni ko waktu goto gam hollirdeɓe mette mabɓe ko fati e oɗon sifa moɓe ji o to banggue awo maaje kadde ɓe leydi Mauritanie banque africaine de développement et délégation mum joɗodima e jagoɗɗo awo mo leydi Mauritanie to joɗorde muɗum toon to Nouakchott gam sifodirde gollodiral hakkude o boñ mo Afrique naaɓe kamine wondi kadi e gouvernement leydi Mauritanie ɗum koto banggue awo e maaje kadde ɗe leydi Mauritanie al akhbar gendarmerie nationale fawi juuɗe muɗum tonnuji 4 piccal 9 tonnes plastique ɗum noon kene fonode nogas e 7 kilométre lawol rooso ɓe jinno kaccude lawol normal ngol kay ɓe ndewa e laabi goɗɗi ɗi hawre noon gendarmerie yiitiɓe fayiɓe jungo e dow oɗon sifa gam haɗede ɗeɗon gueɗe jeheten ko ha toon to diwal mo guidi maka jabɓoɗen musidɗo meɗen ceerno Zakaria Samba Dia ma artan men yoga e kumpital bangal e nder diwan mo guidi maka ko taari ɗum kala Zakaria Samba Dia. jamal yalma bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ewa weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima meftande kumpital men ɗo e nder diwan meɗen guiɗima ko ɓuuri tengtude ɗo hennam wonande oɗo ñalawma aset mo jewtoɗen ɗo hennam en hawri 5 e lewru meɗen jeeɗiɓel hitande ujunaje ɗiɗi e nogas je udditiɗo hennam ko fate banggue campagne ko fate banggue laaɓal taw kadi ene ardi gudditgol oɗo campagne cukko o waali mo diwan meɗen guddimaka cukko o waali mo diwan meɗen guiɗima ko biyeteɗo Mohamed El Arbi biyeteɗo Mohamed El Arbi Mohamed nen Sidi Mahmoud kañum ardi oɗo kew guddigol oɗo campagne ko fate banggue laaɓal tawi kadi mo hanko Mouhamed Larbi o yerima dendagal bandiraɓe wi oɗo campagne ari tan ko e sanga ndungu ene fuɗɗo tawi mbalisaji kewɗi e nder wertago o wuuro lamorgo diwan meɗen guiɗima ko woni selbaji ma ittu ɗiɗo mbalisaji itta ɗiɗo jineɗe no anne kadi ma waw uddidde laabi ko fate banggue baltirɗe ndiyam no hannirta niyata o e rimɓisgol lini jaggaten wonande cukko galle conseil régional biyeteɗo Wali Boubou Diaro waɗi haalande mum kañum wonande e wollude oɗo campagne ari ko e waktu muɗum e natirɗe ndungu e rimɓisgol ɗi nde jaggata hen hannirta hen ko wona ɗum ko maire commune de Selbaɓe Oumar Hamadi Ba kañum ne waɗi haalande mum fayde ɓesguli ɗi o ñaguima ɓesguli ɗi nde jaggata tigui rigui ko fate banggue oɗo campagne beele tigui ma wuuro ngo yaadu e jamanu heeɓa laaɓal mum timmugal o yarima ɓesguli ɗi yo nde pittata guila e nder galleji ha e dammuɗe galleji ko fate beddaji so pitti kadi yo mbaw wadde e mbalisaji mum e nokkuji beele so liggotoɓe mairie ɓe gaari mbawa yadude e mbalisaji ɗin ha nefsini hen noon kadi ha heeɓi joomen en bitikaji o e rima nde mbawata tigui rigui wattude haqqillaji fate
e banggue laaɓal so pitti mbasa weddade balisaji muɗumen e dow beddaji ɗi ne mbaɗata ɗum e nokkuji taw so liggotoɓe mairie ɓe gaari en mbawa ƴettude ɗin ɗon balisaji jaltina ɗumen wuuro ngo no hannirta niyata beele ma wuuro ngo Sely Baby dañi laaɓal mum temmugal no hannirta ni hen ko wona ɗum ko so gummimade commune de Sely Baby payten ko ha toon to bulli kadi maire muɗum biyeteɗo Boubou Ansoumane Diawara kañumne waɗi haalande mon erade ɓesguli tawateɗi e bulli ha tengti e taridi bulli nde mbawata tigui rigui walludemo ha o daña tigui rigui wawde laɓɓinde wuuro ngo bulli no hannirta ni hen o rima ɓesguli ɗi nde pittata so pitti nde o mbawa wadde balisaji ɗi e nokkuji beele tigui rigui e liggotoɓe e mairie e bulli so gaari mbawa tawde balisaji ɗi e nokkuji mbawa tigui rigui yaltinde ɗumen e wuuro ngo bulli no hannirta ni to holliti ɗum ɗo ari tan ko heblanade ndungu ngu e ittude ñonkotoji gonɗi e nder e wuuro ngo bulli o waɗi yarango fayde ɓesguli ɗi nde mbawata tigui rigui notademo e wawde jaggorandema ha wuuro ngo wawa dañde laaɓal mum timmugal so tawi en gummima to bulli en gartat ɗo e nder diwan meɗen guidma ko fate banggue wonande kawguel baccalauréat fuɗɗima ɗo hennam ko fate banggue kawguel baccalauréat wonande ɗo e wertago diwan meɗen guidima ko guila ñande e talata oɗo mo jawtuɗa hennam wonande kawguel nguel fuɗɗima wonande ɗo e nder diwan meɗen e guidima ko taw kadi hikka noon wonande centre uji tawateɗi e nder e diwan meɗen e guidima ko ɗi tolnima e centre uji 5 wonande ko ɗum tawate e nder diwan meɗen guidma wonande noon sukaɓe tawateɓe ene ɗaɓɓa wonande dañde ngal ɗo seedantagal biyetegal baccalauréat hikka almuɓeɓe tolnima e 1,995 cukalel 1,995 cukalel ko ɗum woni e candidat ji tawateɗi ɗo e nder diwan meɗen guidimak eɓe pecci e centre uji 5 e nder wertago diwan meɗen e guidimak eɗen mbiya yo gueno won bal ko wona ɗum koko fate banggue e toɓoli wonande ɗo e nder diwan meɗen guidimak to ɓoli jippima ɗo e oɗo jamma talata jawtuɗo ɗo hennam o wonande e wertago diwan meɗen guidima ko ndungu jumel uriɗo hennam e oɗo sajoni wonande noon e oɗo talata mo jawtuɗen ɗo toɓoji jippima ɗo ene ɓuuri noon dañde toɓoji no fewi e to banggue mo qatade rabu wuuro wiyetengo al bagdad gonɗon wuuro dañi fodde 150 millimétre al bagdad dañi fodde 150 millimétre nonne kadi wuuro ana wiye e kelewle gonɗon dañi fodde 60 millimétre ɗo e wuuro lamorgo diwan meɗen guidima ko Sely Baby dañi ko fodde e 26 millimétre Sely Baby wonande to Bekere Tummu ɓen ɗon dañi fodde millimétre uji 30 ndungu jumel uriɗo hennam e nder diwan meɗen guidima ke oɗo sa joni sosoɓe sisiɓe barinaɓe fofof jippitoyima e to dow caltitto nam no hannirta e niyata Weltare TV oɗo sa joni ndungu ngo uriɗo hennam no hannirta ni sosoɓe sisi barinaɓe fofof jippitima to caltito gam tigui wawde ɗaɓɓitoyde ñamdu muɗumen ndu no hannirta e niyata Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawa Weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera ndungu jumel ala gaño kono kadi ñebbe jumel ɗe on jaltini onone koye mon on jeehi on jabboyi on gawi yo fuuɗe jaam mawna laya e jaam wayanno ni kala biduŋaji mon ñebbe ɗi kala jaltineɗi jungo ma fuuɗama Zakaria Samba Dia to Bekera ɗum oddi kumpital men nder leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Bamako Douane fawi juuɗe muɗum ñande 7 nduɗo hen lewru hecciyanki o taw kadi kene tolno e 200 mo ganduɗa gueɗe kewɗe taw koye pettoje ɗe ganduɗa fewnirte ɗum ko chimique ha fewnire bombe artisanal jagga noon koye nder oto goto ene suuɗa hen oto non iwi koye leydi hoddidi leydi Mali ndi ɓe caktani ine ɗe 165 mo mbiyata pettoje taw kadi kene won 625 taw ko détenteur kene foronde 49 ɗen gueɗe kala taw ina wonde ɓoggi mum e ko fettinte ɗum kala ɗum noon ɓe ganda to fano waɗi noon ɗiɗo naggaɓe hen leskoji ene jokki e oɗon sifa on sifa e nder Bamako o Douane pawɗi hen juuɗe muɗuma debbo goto kam weddi hoore mum hanki e pont 3e pont mo Bamako walla mbiyen pont Niger ngo maayo Niger hanki noon hewɓe jiimo jippi koye oto o ari haw yetti pont o won moto goto noon ɓattinomo ni ɓen ɓuuri seedade ɗum ko ɗon o weddi hoore makko o naate ngo ndiyam o naate ɗam ndiyam jafuɗon ɗon ɗo wala ngo wonno ko ɗon tigui nawworimo leelani gendarmerie sapeur pompier police ɓe kala jeetina wawɓe ndiyam mutoɓe kala ɗon e ɗon naate ndiyam muti ha ɗo gonɗen ɓe jiitanimo taw kono police foti mawdi hen enquête jaaƴo no fewi ha andude hoɗo jeeya ɗo iwi no wiyete ko jeeyi sababu o weddi e hoore makko e ɗam ɗo hen ndiyam kono haɗo ɗo gonɗen suwa taw yiitede ko fate ñawore wonande avion présidentiel
kami équipement militaire wonande kay gila 2023 cuuɗi tribunal ɗi Bamako gudditino goɗon losko no feewi ha tenti noon nde ñawore yande kay wonande heccenke o tribunal de Bamako taƴani o bireɗo Fili Boire Sissoko mo ganduɗa o debbo gonnoɗo jagorɗo faggodu leydi ndi gila 2014 woni hitande ujunaji ɗe 14 taw ardino leydi ndi ko Ibrahima Boubacara Keita ngan sanga wonno hoore jagali ndi ko Soumaïla Boubey Mayiga ɓe ɗiɗo kala ruttiɓe jomumen jeeyi sababu noon wonande koppareje jaltinoɗe gam heblude koninkoɓe leydi ndi kami sodde ndiwowo présidentiel nde ñawore kay mettude no feewi duuɓi 10 kaso kene fotto wonde goɗɗo noon mbiyeteɗo Nuhuma Dabitowo onne kadi duuɓi jeeɗiɗi e kaso ko fati noon e ngaalu Soumaïla Boubey Mayiga gonnoɗo hoore jagorɗo ngan sanga jaltuɗo aduna o ngaalu makko noon wona kene tete ko noon accirte no wiiri tribunal o wonande tribunal de Bamako ɗum uddi kumpital nder leydi Mali koto Guinée Conakry landa UFDG gartugol selludelen Diallo ɓe kolliti metti mabɓe mawɗe no feewi faade jagorɗo administration territorial leydi ndi ɗum ko caggal nde haaɗiɓe wadde konngore mabɓe mawɗo no feewi ñande jeegom nduɗo henna lewru gilde noon koɓe wullitiɓe cour suprême woni suudu ñawore towdu ha hande kay ala kala konngol giwgol toon ɓe kolliti leydi ndi koko wurori banggue koko wurori ɓe gona balaɓe poɗɗe no feewi on saaha kay daña doole tan daña gonga sa ala doole an ko joñaɗo to Togo seppoji bannoɗi toon e mayirɗe lewru mayduɗo henna ndo gouvernement o hanki jeenayya ɓe mbaɗi communiqué mabɓe kolliti caggal kay wittoji ɗi ɓe mbaɗi ɓe tawi ɗiɗo henno seppoji pewja ko caggal leydi to wona e nder leydi mabɓe ko yinnode yerbinde laamu for yasimɓe ɗum woni koɓe garti hen ɗo laamu ngu yeddi kay ɗi wargoji ken tolno yimɓe jeeɗiɗo ɓe kolliti ko nayo tan ɓenne kadi ko yooliɓe ɓalli men jiitani kumbi kono ɗum ko noon seppo wongo noddanoma ko adi sumgoji local sappo e jeeɗiɗi ɗiɗo hen lewru nde ɓe ceppata gam gurdam ceerɗam e leydi ndi ala saria kame potal e nder leydi ndi kala to caada to ne kadi ko sifande jaam waɗa tono ko biyeɗo mandakkoa to noon ñande joyi ndiɗo hen lewru ko hakkude leñol fulɓe kame leƴƴi remoɓe hakkude leñol fulɓe ngol mbiyata Ngambaye leñol fulɓe kame leƴƴi remoɓe ɗum koto région noko mbiyata Lugana pelɓodiral bongal baɗoƴere kala saha ha pittali kewɗi maayi hen siftinde moon gonnoɗo hoore jagode leydi ndi rutti kadi woni ƴamnoɗo leffol laamu e wonde sumgoji jewtuɗi hitande yawtunde woni o biyeɗa masra mo gamdu suuse masra mo ganduɗa jaggade ne Dumba andene tawi toon jungo makko noon ene moddi ko fa e wiideɓe e wiide gouvernement leydi Tchad wonande kay e wargoji bannoɗi musdi no feewi e ngol leñol fulɓe taw kadi ganduɗa koye lewru mai jeeyi sababu nanga ha sifande noon yo jaam artu toon wawi heɓede e dow mabɓe kala duttoɗen ko tan to leydi Guinée Conakry majjugol Billo Ba kamne wonde Oumar Silla Fuñe Mangue woni joom suudu Oumar Silla madame Silla Hawa Dia Doucouré holliti kañum suka mum ken tolno hande e balɗe 350 ɓe ceedaki joomen galleji mabɓe ni wonande ɓiɓe mabɓe coodaki bamumen ɓe ɗiɗo kay biftaɓe hande ala kalɗo ganduɗa ɗo woni ɗum ko cagande laamu ngu yeddi tawa kay juuɗe mum kene wonande hitande ɓe ganda kono noon ko yimɓe ɓooɓe jagguede ha tenti noon Fuñe Mangue di Oumar Silla ɓoyɗo nanguede caggal nde darni ceetal FDG taw kadi ko haɓade 3e mandat e laamu Alpha Condé nanggama hen laabi kewɗi no feewi laamu Mamadou Doumbouya kadi nanggama kono ngol laawol noon hay goto kay andani ɗo heedi e ngal ɗo henna nanggal Sud Soudan wonande kay Salva Kiir ko hoorejo leydi ndi wo riwi chef de l'armée gardiɗo armée o kala woni général Paul Niang majji ko ɗum noon kene won lebbi jeeɗi tan ko on toɗɗono hay konngol gotol yaltani noon ko jeeyi sababu riwede oɗon rebelle M23 AFC M23 délégation mum tawama to Qatar kame délégation Kinshasa ƴewde kay nandiral beele jeygue hakkude rebelle e laamu Kinshasa ene wawa dartade no feewi ɗum ko caggal nandiral to Kigali
hakkunde muɗum e Kinshasa taw dogno en ɗen koyɗe jaam ko États-Unis de Amérique to RDC Congo gonnoɗo jagode ñawoje leydi ndi ha nangi sukaɓe hewɓe kay ɓen sukaɓe taw gaɗa ko sukaɓe waɗaɓe ko fewani fonnoɓe wara yeyde e dow sifaji laylati jiiɗon kewɗi ko hanki ñawore mum fonno latade dirtinama nogas e tati ndulewru ndu gonɗen kanko on biyeteɗo Costa Mutumba mo ganduɗa nanguira ko faali dirtinde koppere jonde no fewi taw koye 30 millions koppareje dollar mahagol kaso mo Kinshasa ko hen juuɗe makko tumane moddi jeeyi sabano o acciti jagorgal makko beele wonno to wonande saria leydi ndi paaɗen koye joola jaaɓe to Russie noon ne jokki kay jorde kure e bomboje kala e nder leydi Ukraine jeeyi sababu subaka hande noon ɓe joori pettoje mabɓe ha yimɓe ɗiɗo mbasen pital men to Kiev ko waɗa ɗum ko noon hanki o fedde daniɓe haqqe innama ade mo Union européenne jonnani hay seeɗa guila 2022 sukaɓe e rewɓe e ligginade force taw ko ɓen nangaɓe taw nangui ɗum ko soldat ji Russie kala tumaɓe hen wadɓe gueɗe 4 yimɓe e nder oɗo henna guerre ɓe kolliti maɓe ɓeydu sanction faade leydi Russie ha tenti noon faade won e hooɓe teskaɓe oɗon fannu Hamas Gaza holliti ngal kaldigal kañum to banggue mum jaaɓi accidde ken fonde sappo otage nangganoɓe guila nde fiyande 7 octobre 2023 siftine moon jonde kattare nde ala kala ko laaɓi ko heeɓa e dow oɗon sifa kala muɗum Texas eɗen gandi hendu kamene wonde maayo kay yaltugoye daɗɗude muma layti kay ha waɗi ko heewi 160 hande jiyaka tawni tuma jaadi koye ngo warago jaadi koyɗe diƴƴe ken fonde 120 neɗɗo mayɓe fuɗɗiɓe yitede e dow oɗon sifa Arabie Saoudite guila ndeɗo hen hitande dari ken fonde 110 neɗɗo woni ko wara taw kadi ko saria waɗi jomumen e wiide toppitiɗo oɗon fannu ko hande on communiqué yaltini to banggue jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacciɗo laamu to jayde AFP o bireɗo Khalil Ousseim Mohamed Oumar holliti ɗum ɗon ɓen noon waratɓe ɓuuri newde ko trafic drogue en taw ko jeeyaɓe toon to Éthiopie ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena